weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to beelinaɓe to silla rewo to silla worgo to sincuɓo maka to neere to neeri yela to woluma neere to woluma hatar ko on takkusan juula ha to galle ceerno kodda to mbañ ko on takkusan juula ha to galle ceerno mamadou tuko wele to mbahe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo gendini o fawi tufere arwinine ko fate projet yidde wadde assainissement wuuro Nouakchott lamorgo leydi ndi to leydi Sénégal fedde rewɓe wiyeteɓe les féministes du Sénégal ɓe kolliri tigui gam kewgol kaya viol rewɓe e wullude mette mabɓe ñande capantati e goho lewru décembre gonɗen du koɓe waɗoɓe seppo molantego Allah e seppo ngo kadi ɓe eeri ko rewɓe yo garne ɓorti ha laaɓi so leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolli tigui wonde ɓe mbaɗi seɓɓitiɓe hewɓe to nokku biteɗo Hourare kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men jolam jaɓɓeri ma jaa ha to leydi Russie to leydi France to leydi Ukraine to dawlaji tedduɗe Amérique ha to leydi Syrie bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. tinne kadi kala tinɓe yo tintenɓe tinano so nani ɗeɗo daade almuɓe belɗe holto paaɗen toon koto Kanel to Kanel noon ko ziyara ceerno Saydou Soraw Déme taw ko 7e édition woni hikka waɗata duuɓi jeeɗiɗi ko ziyara no waɗa hitande hikka onon ziyara o hawrata ko ñande aljuma tati e ñande aset nayyi lewru janvier dartondu hitande 2025 ziyara o noon e waɗa yesso teddugal hono Chérif Mouhamadou Mouhtar e yesso teddugal ceerno Ibrahima Saydou Soraw de kañum woni khalifa galle o e yesso teddugal ceerno Ibrahima Abdoulaye Sall e yesso teddugal imam ceerno Oumar Alpha Wana almamira tiɓo ngo ko noon kadi ene waɗa yesso teddugal hono ceerno Hamme Sall mo Banaji e yesso teddugal ceerno Samassa mo Matam yesso teddugal ceerno Mouhamed Lamina Ali to Dunga yesso teddugal ceerno Alpha Niang to Boyinaji dendagal Kanel naaɓe ko taari ɗum kala ene teddinira ene bisma oɗon ziyara o kadi ne teddinira ɗum dendagal almudagal kono noon kadi ziyara waɗa yesso teddugal hono préfet mo département mo Kanel e maire mo commune mo Kanel kala biyawo achhadu an la ilaha illallah wa achhadu anna mouhammadan rasulullah almudagal seereɓe e dendagal bandiraɓe Kanel e ko hoddiɓe mon kala ene bisma e oɗon ziyara o noon mbiɗen juɓɓudi mum ko ni lelori o fuddoto ko ñande aljuma kikiɗe o noon caggal nde futuro juula walla sanga futuro ko asru aljuma waɗete ɗum noon tawi kadi ene waɗa yesso teddugal Chérif Mouhamadou Mouhtar caggal ɗum noon so jamma so yonti kiraɗe ɗe kirtama koddade almuɓe ɗeɗo ɗe nan toon almuɓe jaade belɗe mbalata e jamma mawlidun nabiyo ha weeta ñande aseɗo o noon ko jewte ko fati diine e silkeje Qur'ana so yeehi ha tisbar o juulama bottaji ɗe gottama koɗon ɓe duwoto dendagal bandiraɓe kadi hoɓɓe foof ɗaccite ɗum noon dendagal juulo kala biyawo achhadu an la ilaha illallah kala biyawo achhadu anna mouhammadan rasulullah ene bisma e oɗon ziyara ceerno meɗen battowo taw ko hikka waɗi 7e édition
salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadunde e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko gandu binde laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalawale danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo ridu malaɗo wune ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo safar rewɓe wonduɓe kista rewɓe wonduɓe fibrom dogam cité rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene yawrani ɓen worɓe wonduɓe prostate fiɗaɓe ustaraɓe gorago e yawɓe yitede koye mumen kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji on fanno mo jogui leɗɗe e ɗiɗi hen fanno goto ko leɗɗe muɗeteɗe wiyete ko miiɗi moosa fanno ɗiɗaɓo koye leɗɗe gureteɗe wiyete ko yeddi ƴeewa ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi gonduɗa balɗe tati a wiyat alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji e oɗo saaha joni mo tawe to France to paari lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde makko toon mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ngal hoyɓi tan tawateɓe lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base makko to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji to leydi Mauritanie base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi ko to leegal bitegal Samia en face Robina walla mbiyen en face to usine Plâtre on base noon jiɗɗo jokkodirde e muɗum mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 an moɗɗo poɗɗe ha tampi an ɗaɓɓude kayitaji ha tampi an jiɗɗo ɓamtare jiɗɗo udditare jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo mbadden dando faade makko jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48
86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jama. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata 17 lewru bowte hitande ujunnaje 2024 habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiidi en to banggue nata ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba habaruji men e ɗemgal pular ko to leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie jeyana ha toon to wuuro wiyetego hayre gollere noon e tawe tigui e nder région de Brakna ene tawe nder commune mo babaɓe e oɗo saaha foof noon guila kay jolal walo ngal fuɗɗi hayre gollere noon e ko tawaɗum kala ha yettoyi to seeno busoɓe kala e oɗo saaha ene teska toon ko pelmodiral woni toon hakkude ɓen wiyeteɓe ko hardineji ɓe laamu tettino guese totti ɗumen e hakkude joom guese en tawi kadi ko tawirɓe guese mumen guila e taniraɓe men ha e jatiraɓe men kala e oɗo saaha foof noon ko dillere woni toon ñalawma hanki o e nder habaruji men en kettinoma Ama Diallo ko ɓi joom wuuro ngo ñalawma hande o ma en ketto joom wuuro e hoore mum hono biyeteɗo monsieur Idrissa Diallo kañum woni mawɗo wuuro hayre gollere. Assalamu aleykum warahmatullah. calmino goto fof inde mum e yettude muɗum o kaloɗo en ko Diallo Idrissa Samba ceedu village hayre gollere ko addi fof an denɗi min calminima min bismimama aussi emin belti e garangal maɗo puisque so tawi heddiɓe fof ko hono ni mbaɗata donc ma gandu caɗele yimɓeɓe déjà on puɗɗima heɗade caɗele yimɓeɓe ko ɗum ɗo woni caɗele yimɓe par ce que laamu wambi e haaɓe heɓeɓe par ce que joni wona e harde ni min kaɓatno ko laamu wambi ko laamu haaɓete puisque laamu tooñi puisque laamu itti so totti hardiniji walla ko laamu woni ɗawa hakkude amen e hardiniji noɓe kaldini e ine leeri hardineɓe meeɗa suusade jofade goto haɗum fiɗima min mi haali ɗum préfet ina heddi nofru muɗum mbimo so tawi on ɓiltima hay goto mabɓe tellira ko waalo so on ɓiltima hakkude amen mabɓe hay goto hardinide suusade tellade walla par ce que ɓe gandi no ɗum wonnirno ɗo henni donc noon yo tinno o artira haqqille makko o anda no liggori puisque fitina baɗɗo o ko kanko woni hotor fi kanko woni responsable fitina o kanko le préfet fitina o fuɗɗi ko ñande o ari ɗo henni balɗe ɓennude de o ari hayre gollere holko wimin o wi ko dendagal hardiniji remannoɓe guese ɓe yo ndem guese yo continue e demgol guese minen joom guese en ɓe minen wonande joom leyɗele en ɓe yomin jiya min mbaɗa pelanti min gaddanamo ɓe yo continue demal ɓeɗo yo mbaɗ pelanti ewa ɓen keeɓi wiide mo e won saaha holno ɗum gasirta wawa gasde minen komin joom leyɗele en mbiya minen joom leyɗele yomin mbaɗ pelanti mbiya hardaneɓe yo continue demal mbimi ɗum ɗo ko aggrave les choses par ce que ɗum ɗo addude probléme o probléme fof ko ɗo fuɗɗi mboɗo sikki ñande hen mo sikki 2 jours après woni haare nde waɗi par ce que o sembini hardaneɓe ɓe eko nanggui guese ɗe ko nde o haali gonɗo konngol hardaneɓe ne belti ha ɓurti minen min gatti min yirɓini kono noon hardaneɓe jekki ne belti e konngol no wiide hardaneɓe yo ndem minen yomin jiya min mbaɗat pelanteji min mbima min mbaɗi pelanteji par ce que pelanteji min mbaɗi ko ɗin adduma ɗo a haade noon min mbaɗi pelanteji addima ɗo holno mbirta yomin jiya min mbaɗa pelanteji ɗiɗo hardaneɓe yo jiya ndema ay probléme ko ɗo probléme waɗi kadi ko kanko waɗi ɗum kanko le préfet hay so jooɗi ɗum ɗo ma mbimo noon mi wiimo noon kadi e furno koye nofuro min jooɗi donc noon ɗum ɗo enen fof no mbiruɗon ni ko darde aduna puisque ɗum ɗo ko daña hikko meeɗa dañede ga e nder département de Baba walla e nder commune Hayre Mbar yimɓe darraji ni tan yidde heptude kaake mumen soni ko ni waɗo tawno gueseɗe keptama ko ɓooyi tawno guese ɗe keptama ko ɓooyi raɓɓikinade Allah jarama on jarama haala ka ko ni tan sifori soit ɗo mbawɗon jettinde foof gande minen min nangti ko jeeyi amen kadi emin pondi ko tiiɗi coggen gurtigi min pondi guese ɗe ko guesa amin min cugni min jiiɗa haare noon somin dañi heptude kaake amen e dow nunɗal e dow kam maslaha e dow deeƴal ko ɗum woni komin jiiɗi min jiiɗa haare so tawi min donki noon neɗɗo so ronki tan yummum tan muynata koye tan so tawi min gandi ko ma jaale jambe ƴette nde guese ɗe kebte ko ɗo par ce que ndeɓeɗa fof kamɓe hardineji ɗi kala mabɓe dawrata ko jambere dawrata ko sawru
minen ñanden won gesa goto wonno ɗo nde ñande ɓe dawi toon e keewal ɓe gandi sartaji joyyi goto hen fof jogui ko jalo no jambere jogui ko sawru kanko joom responsable o kanko joom guesa o jogui ko martuji ɗi en mbiyata ko raskul wiyete martu omo ɓittiɗo martu omo ɓittiɗo sawru omo jogui jambere donc noon kamɓe kala mabɓe taw ko ɗiɗi dow ndiɗo mbaji tawrata kadi ko dande dow hay somi hucciti ɗaswani ko ɗum woni ko kalantumi ɗum kadi kamɓe fof eɓe gandi kamɓe hardaneɓe kala mabɓe taw ko ɗum ɗo woni ko tawrata mi anda so jeeyi hande guese to puisque onde noddumi ɗanmi ko yon jaaha guesa en jiiron guiri moɗon ko ni mbimi ko si yon jaaha ha toon par ce que haare nan toon hay sino wona kamɓe kam tension ngaji nan toon monti son gari mon jiiri guiri moon taw wona min kalanani on hankkadi won jii donc hankkadi ɗo ala ko nullite Allah guttir donc Allah jarama on jarama on vous remercie beaucoup on jarama no feewi yo Allah yoɓon moƴƴere tinne ko gonɗon ko kadi yo Allah wallu hen yo Allah wallu e ko gonɗon dumum ko yo Allah serdu gonga e fenade tabaraka allahumma amina wonno tigi ko haalande joom wuuro hayre gollere biyeteɗo Idrissa Diallo habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni Ahmed Cheikh Al Ghazouani kañum woni hoorejo gendi Mauritanie o fawi tufere arwanide ko fati kay e projet mo mbiyata assainissement wuuro Nouakchott gam yidde kay fewnidde wuuro Nouakchott ngo hango garda ngo ɓeyda yadude jamanu tawi kadi ko pôle 1 woni tigi ko rogere ɗeɓe mbiyata pôle 1 rogere arwanide ɗum noon waɗi ko altine hanki sappo e jeegom lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi golle ɗe noon ine jeeyati koye programme tawi koye programme manditare mawninde duuɓi capanɗe jeegom e nayyi ko leydi Mauritanie hemno tigui jeytari mum woni indépendance mum projet o noon mbiɗen waɗi ko dogue ɗiɗi e oɗo projet taw ko pôle A mo fayi tufere mum waɗi ko tigui koye dogue ɗiɗi hen rogere wotere noon ko assainissement ko wiyete assainissement domestique ɓe beele dendagal diƴƴe tawi ko diƴƴe jaltoji e nder galleji guila e diƴƴe toilette uji ha e diƴƴe ko fati e tigui robinaji ko fati tigui e cuisine aji kala taw ɗi ene diƴƴe ene mbawa rewde e oɗon assainissement mbawa tigui wasa wadde beeli wasa wadde fosse uji projet ɗiɗaɓo o noon walla mbiyana degré rogere ɗiɗi ɓerde noon koko fati tigui drainage diƴƴe taw ko diƴƴe toɓoji woni tigui so toɓoji tooɓi so silti tan taw dendagal beeli ɗi poopa walla bamiji ɗi poof ene mbawa nadde e ɗiɗon kanaluji mbawa tigui yaade taw wuuro ngo watta beeli ko ɗum woni fandare e laamu ngu foof noon mbi kolleɗi noon kañum foof noon ko gasata tigui golle ɗe foof noon ɓe kolleri gasata koye nder lebbi capanɗe nayyi e joyyi pôle A noon joofi tan ko ɗeɗo leeɗe ko wayno Tafrak Zeyna Sebha Liksara e hunde e leegal Elimina wondude e teyareta projet o noon jaru muɗum e oɗo saaha joni koɓe kolleri ko temedere capanɗe jeeɗiɗi million ene fawi temedde jeegom e jeenayyi ujunere temedde jeegom capanɗe jeenayyi e goho taw ko haalisa dollar américain tawi foof kadi yalti koye jiifaji koye jiifaji état mo leydi Mauritanie golle ɗe noon halfina ɗum ko société biteɗo CMEC kañumen keeɓi marché o rogere domestique e noon nden noon ɓe kolliri tigui ko temedere nayyi ujunere fawi temedde ɗe capanɗe jeenayyi métre linéaire tawi ko tuyauji tawi ko tuyauji celluɗi kadi tuyauji moƴƴiɗi hinde PEHD CR8 walla tawa ko tuyauji PRV de 250 ha 1000 millimètre taw ko jammete ine tawtora noon cérémonie Mokhtar Wul Ndiaye kañum woni hoore jagode leydi ndi wondude e hoorejo suudu sarɗiji ɗi président de l'Assemblée nationale wondude e hoorejo conseil constitutionnel wondude ministre secrétaire général à la présidence de la république e yimɓe laamu hewɓe woɗɓe mbawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoyana jen ha toon to Bakna Mokhtar Wul Gagui kañum woni jagogal kafnagal ko fati élevage woni ni gol jawdi kanko ne o waɗi inauguré altine hanki sappo e jeegom lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e to wuuro witengo Cham ene tawe e nder commune mo Darel Barka e nder région de Brakna o waɗi toon inauguré donc ko centre tawi ko centre pilote pour le développement technique d'élevage des petits ribena woni centre tawi ko negol jawdi tokosiri ko wayno beyi baali en negol noon taw ko negol jadugol
gol e jamanu centre o noon fa koye boowal jañol ngal no feewi ngal boowal noon ko capantati e jeegom hectare wertago muɗum ene tawe hen noon e nder centre he ene tawe hen ferme fourragère woni tigui nokku tawi ko ferme fodde sappo e 1 hectare tawi remete hen ko kuɗoli taw ko jamdiɗi ene tawe hen kadi bâtiment administrative ene tawe hen kadi hoɗande ko ene tawe hen hudumaji 4 woni 4 bergerie ene tawe hen kadi machine tawi ko unité de production pewno ko fate ñamde dabeje ene tawe hen kadi dépôt mawɗo no feewi wondude laboratoire e clinique vétérinaire wondude hoɗande gardien oɗon centre noon oɗon centre noon yanti tigui e ɗiɗo centre uji joganoɗi nder leydi Mauritanie ko wayno centre mo idini on centre ko bovin woni tigui ko nayyi e kañum e gayi kañum woni ko nehete toon e centre goɗɗon tawe mo Riyad on noon nehete toon ko gueloɗi woni de dromadaire foof noon koye mbadi yidde ƴellidde kay ko fati negol jawɗi woni élevage e nder gendi Mauritanie ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen numima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal fedde rewɓe tawi ko rewɓe Sénégal naaɓe wiyeteɓe kay les féministes ɓe kolliri tigui ñande 31 lewru décembre ndu gonɗen ndu woni tigui ñande mayirɗe hitande 2024 nde gonɗen nde koɓe yuɓɓinoɓe sebbo taw ko seppo molantego Allah e nder Dakar hollirde mette mabɓe kay e ko rewɓe tampinte ko rewɓe lorlete ha tendi noon e kala saaha viol batteɗo e rewɓe ɗum noon ko hillirde hen mette mabɓe seppo ngo noon hulɓini e ngoɗon seppo kay koko meeɗa yiyede ko ɗum tigui woni koɓe jiiɗi wadde hollirde kay ɓe kolliri noon wadde seppo ngo kay ɓe mbaɗata ɗum tigui ko kala garowo debbo garowo kay tawtorede seppo ngo yo ɓorto ha laaɓa hano neni mum jibinirno ni ko noon tigui ardata e ngoɗon seppo ko noon tigui ɓe ceppirta ɓe mbi seppo ngo noon ko dresse code ni woni tigui dangale ɓoole ko ɗum woni koɓe jiiɗi wadde ngoɗon seppo ɓe jiiɗi noon wadde ko seppo ngo noon ɓe jiiɗi wadde ngoɗo seppo noon kono seppo rewɓe Casamance naɓe mbanno en 2023 hollirnode mette mumen avocat goto noon namdama kay ko fati e oɗon fannu tawi ko avocat dowluɗo nder leydi Sénégal so tawi kay loi leydi Sénégal ene rokki rewɓe kay ndimago hay sinno kay ko leydi liberté beele ene jogui ndimago wadde seppo men tawa kadi ko seppo ɓortade ha laaɓa mbaɗa seppo e place uji publique o holliri noon wonde ɗum ɗon kay ko hunde haram ko hunde haɗade no fewi hay loi goto nder leydi he ala tigui jamir ɗum ɗum ko outrage public o bon merci wondude yatande wondude ko mbiyata tigui dattanta ala pudeur ko hunde haɗade ko hunde kadi interdit e nder leydi Sénégal no didorno o holliri noon kala nanguiraɗo ɗum kay ñawore koko rewnete e dew muɗum o wi noon so wona taw kay ɓen jiiɗi wadde koye nokku taw ko nokku kudiɗo woni tigui taw ko nokku uddiɗo nokku privé wona e place publique wona e booli ɗum noon kay ɗum ne kayne so tawi ɓe mbaɗi toon so tawi ɓe mbaɗi fiite walla ɓe filmi walla ɓe mbaɗi nate so yalti sarima e réseau sociaux ji kala nanggade hen koko waɗete amende ñaawe duuɓi 2 e kaso fawe amende kadi amende noon fuɗɗo tugguino 25 000 woni ujunnaje 5 ha yetto 300 000 woni capanɗe jeegom ujunere franc CFA ɗum woni ko code tigui ñawore leydi Sénégal ko yamiri e ɗeɗon gueɗe kamɓe rewɓe noon wiyeteɓe féministe ɓe noon ɓe kolliri tigui koɓe waɗoɓe ngoɗon seppo ɗum noon ko ñande 31 lewru décembre hitande ujunnaje 2 e 24 ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen caggal kayde police hanno Barthélémy Diaz maire mo Dakar kude coup d'envoi ko fati puɗɗugol chantier ji ɗi mairie foti gollade e nder Dakar to nokku biteɗo cité Gorgui e to nokku biteɗo Gaham Dakar noon caggal nde o haala ɗum teskanoma kadi hono adjoint ji maire uji ɗi sukko makko e yaydi mumen eɓe jiiɗino tigui wadde kamɓene batu mabɓe toon to mairie to kono ko police ari ha heewi dadiɓe gari ha kewi naati e nder mairie to ha e caggal mairie kala kadiɓe kay wadde nguɗon batu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leegal bitegal Madina Fall ngal Thiès ko gorko goto walla babiraɗo mo duuɓi 60 kañum tigui tawa e nder suudu mum o tawa e nder suudu makko o wondani e wonki omo wetno noon guindo ko d'origine makko ko malinajo ko ceernajo noon daboto ɗum wonno golle makko nden hoddiɓe teskima noon
nananimo jiyanimo ko juuti kay nanani assalamu aleykum makko mo hewadde e kala saha ko ɗon fayre garan ɗumen ɓe ndewoyi fallantere ɓe najjiti ɓe ndewe udditi suudu noon ko ɗon tigui ɓe tawi omo lappi toon o wondani e wonki makko police noon ari waɗi ɗon constat goskiki ƴettama tigui autopsie nana enquête udditama hen beele kay ene ande so tawi ko mayde naturel walla ala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dig woni division d' investigation criminelle ko dadiɓe mbiyete noon ɓe jiiti ɓe pitti réseau molanteɗo Allah tawi ko kay ko dartono wadde trafic ko fati e faux billeji woni halis mo moƴƴani ɓe jiita noon ko on réseau noon yitano ko guila ñande jeegom lewru décembre ndu gonne ɗum police iɗi teɓade ko biteɗo ɓeɗo sagataɓe tato eɓe tawra noon halis moɓe tawra o ene qime ha temedere taw ko foof ko faux billeji dollar jaru mum noon ene qime ha temedere nogas ene million taw ko France CFA ɓe iɗi teɓani noon ko ɓeɗo sagataɓe tato hen goto ne wiye Bocar Diallo goɗɗo ene wiye Mamadou Alpha Diallo tataɓo o ene wiye monsieur Sekko ɓeɗo tata iɗi teɓede ha réseau o kala wawi teɓede ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Khalifa Babacar Sall gonnoɗo maire mo Dakar tawtede oɗo saaha joni e foftere mum toon to Paris lamorgo leydi France o holliri noon mette makko no fewi kay e ko laamu ngu woni e wadde Barthélémy Diaz maire actuel mo Dakar o holliri noon laamu ngu kay laamu ngu caggal ne ɓorti wutte makko ko fate sarɗiyankagal joni kadi laamu ngu yittude ko ha laaɓa mairie ndi e gardigo makko o holliri ɗon kanko Babacar kanko Khalifa Sall o holliri noon o ɗum ɗon kay ko hunde nde yoɗani hay seeɗa o yonnani noon kadi préfet mo Dakar e ɗeɗo gueɗe kamtirine fewi ɗe woni rokkude yamirore o wi noon wonde ko Barthélémy Diaz o yidara haalande makko noon o siftini tigui yimɓeɓe yo gandu wonde cehilagal makko hakkude makko e Ousmane Sonko walla gandodiral makko e Ousmane Sonko ko Barthélémy Diaz kañum tigui wanno jokkodiral mabɓe o haali noon Barthélémy Diaz eɗo saaha joni ko neɗɗo dawrugol no fewi e nder leydi Sénégal jiɗɗo kadi ko fate moƴƴere e kala saaha kadi dariɗo ha kay Ousmane Sonko en mbawi yettade to jettiɗo hande o waɗi erago noon e oɗo saaha joni wonde kay gueɗe kamtirinde baɗi ni kayne dartata ha laaɓa e nder leydi he o holliri noon wonde kay ko hemno e ittede e mairie de Dakar o waɗe kasoji kay o sikkanno koye makko tan ɗum ɗon jogori hadde wona kay gato hay neɗɗo goto goɗɗo o handinano ɗum kay gueɗe baɗi ni ha tenti noon kadi e musidɗo makko hono Barthélémy Dias ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Babacar Sow ko militant Pastef o wiyama teɓa e oɗo saaha joni omona soka e mbadi garde à vue tawi ko digue woni division d' investigation kañum rokkide hen yamirore nde uddi ɗum noon ko caggal plainte kay biteɗo Mamadou Massaly kañum portunomo plainte ko ɗum o nanguira o takkuno Mamadou Massaly noon wonde kay o takkuno ɗum ko wonde ko dirtinde e wujjude haalisa leydi ne soodi galleji immeuble ji towɗi o foti galleji kewɗi o sori réseaux sociaux ji wonde kay ɗin galleji ko haalisa mo Mamadou Massaly dirtinno e kaalisi laamu woni soodi galleji ko ɗina image uji noon e ɗin audio ji ko ɗum tigui o portirno plainte o darima yesso dik noon o yeddani kadi o hollama image uji ɗi o yeddani e oɗo saaha joni noon o monton soka e mbadi garde à vue ko adi ko enquête no gasa siftinde on noon kadi ko ɓoyani kom kanko Babacar Sow o ñawanoma taƴanoma lebbi jeegom e kaso tawi kadi ko plainte Ousmane Noël Dieng ko on portunoma oɗon plainte ha o ñawanoma lebbi jeegom e kaso ha joni habruji men ɗemgal Pular to limmima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗena fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui ɓena jokki darde mabɓe kay jamma ila ñalawma kala haɓade seɓitiɓe e pelle joguitiɓe nder jokli leydi Mali kala koye ndin mbadi noon ɓe kolliri ñande altine sappo e jeegom woni altine hanki o kikiɗe ɓe mbawi tigui yiide e nder falde nokku to ɓe mbiyata 3 frontiére sara ngoɗo wuuro wiyetego Hurara e nder commune e nder Gourma ene tawi nder commune mo Outangula ɓe mbawi e cercle Ansogo ɓe mbawi soyna toon groupe seɓɓitiɓe pelle seɓɓitiɓe ene mbaɗa tigui yiilo banggo mumen ko ɗon e ɗo noon laaɗe mabɓe diwoje mbawi tigui weyde ɓen seɓɓitiɓe ɓe jooɓima pittali mabɓe kamɓe seɓɓitiɓe ɓe jooɓima pittali hewɓe no fewi ɓe mbawi kadi tettandeɓe bonandeɓe matériel kewɗe no fewi ha joni ko leydi Mali kadonen général Azimi Goïta kañum woni hoorede transition leydi Mali o joddima en audience e nder bureau ji makko o joddi noon koye directeur général société chinoise biteɗo société mo directeur société taw société o wiyete ko Gangfeng ko société noon
noon kalfinal ko fati projet mo gula mina to buguni ine tawtora audience o noon hono jagorgal leydi Mali kalfinal ko fati économie et finance wondude e jagorgal kalfinal ko fati énergie ɓe jewti ko heewi noon ko fati kay plan de travail no ɓe ɗamini gollodade kay ɗo e duuɓi joyyi paaɗi ha joni habruji men e ɗemgal Pulaar kedde Afrique ala no mbatten so wona jaɓɓuɗen no musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo. Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓuuri tewtude e dogal Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi taw kadi ko Gambie leydi Gambie de ɓe ƴetti hono pilta wawde kadi sosde toon kono suudu taw ko ñawordu mo CEDEAO madema waw kadi taw kadi ko ɓe yimɓeɓe wonnoɓe ɗon e tanga nde Yaya Jammeh arde toon ɗe madema waw kadi ñaaɓe toon wonno ko hirande temedde ujunnaje temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nayyi ha ujunaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ɗum noon ɓe teskima won capanɗe jeeɗiɗi nelɗo waɗɓe gueɗe bonde no fewi alay saago ñaawe taw kadi kadi ɗo leydi Yaya Jammeh taw kañum woni hoore maɓɓe ɗum no waɗi noon ene wayno dey kamɓene ɓe joguima kadi pellital mawgal no fewi gam kay sosde nduɗo suudu e ñawde ɓe ɗon toon to leydi Guinée Conakry joom suudu Habib Marwan Camara ko jayidi yanke guittaɗo kay e galle mum guel tati lewru goto ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi debbo ono waɗi eranko e mo gawdiɗo won leydi ni Mamadou Doumbouya te wawa kay ɗaccidde joom galle makko kadi o anda kadi joom galle o halto woni ɗum noon amo ñagui on nde waɗan tan mo ko ɗum ɗon Nigéria some mo CEDEAO kamɓene ardiɓe hono leyɗele ɗe e ma won kadi mbawi kadi ƴewde kadi fodde lebbi jeegom e rokkude leydi Mali leydi Niger leydi Burkina Faso ma ngal ɗo daawal lebbi jeegom mana mbawa kadi miccade eko yalti ɗumen hen ko nde tawno ko kamɓe goni aywa taw kadi ko yaltuɓe ɓe ɗum noon ɓe mbi noon ɗo e nogas e jeenayyi lewru taw kadi ko siro ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi gueɗe mabɓe o kay mbawata kon ƴewede ha laaɓa Cameroun to nde ko sommet extraordinaire chef uji de la communauté économique et monétaire d'Afrique centrale woni CEMAC mbawi hono rendi toon ñande altinare sappo e jeegom lewru goto ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi gam kay ƴewde kay e hono taw ko gonka kadi mbawka kadi waɗande fartaŋŋe wona ɗen leyɗele madema mbawa ko heɓde coppitaji wonande toon to FAI taw ko leyɗele kewɗe no fewi ɗo ko RDC Congo ene waɗi dey gardiɗo hono leydi Congo kañum e Rwanda ene pono yiidirde kay toon to capital congolais to gam kay ƴewde wadde kono masala taw koye nanɗo makko João Lourenço taw ko on woni médiateur taw kadi ko ngal ɗo dental hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗɗe ene wayno dey kono no ɗen leyɗele ɗiɗi madema mbaw artude e koye mumen Ghali Abouba ko ɗum tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonɗo koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo gam weltare Ayawo TV. Heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande nene laaɓi kadi humpede ɓe laaɓi humpitede ɓuuri humpede Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaru Alassane Oumar Mbodj ko anuddi kabaruji men e nder dongre Afrique kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men joolam jabbiri koto leydi Russie paaɗen to leydi Russie noon hono chef de force de russe chef des forces russes de protection nucléaire woni tigui goto e koninkoɓe tawi kadi ko chef kañum halfinno ko fate redde kala ko fate nucléaire e nder leydi he ko kañum tigui
leydi wasi fittade mum e jango musgu no fewi waɗagu e nder musku lamorgo leydi ndi tawi kadi ko bomba tufanoɗo e dow moto makko scooter électrique mo jogui noon ko on moto de fetti caggal nde bomba tufano hen fetti o fettidi hen ko hen o wasi fittade makko kanko mayɗo noon ko martaba lieutenant général o wiyeteno ko Igor Kirikilova ko talata hande o wasi fittade makko e nder nguɗon jangu noon laamu leydi Ukraine yeytima wonde ko kañumen tuufi moto kañumen mbaɗi jangu ngu koto leydi France paɗen hendu yadude e toɓoji musnu no fewi koɓe mbiyata cyclone tawi kadi ko cyclone Chido ko noon ɓe yiɗi rewirtinnono to mayete e nder leydi France kene wona joni balɗe tati kono noon de ha ɗo noon limorde nde suwa taw gasse bonande ko hendu waɗi toon ko koninkoɓe faabu nana mbadda course montre kay gam yiilade seɗe mbawi yitude kay yimɓe taw ko woni de survivant woni yimɓe heddudiɓe e wonkiji mumen bilan noon taw ko bilan provisoire ko fuɗɗi yiitede kay ene mbasi pittali men toon caggal nde hendu ndu wirti ɗon kono gasi ɗiɗo neɗɗo goski woni ko fuɗɗi yiitede ene ɗamina noon bilan o ma ɓeyde ɗo musde no fewi kaño mayat noon ene tawi ko ila mayot ene tawi tigui e oɗo saaha joni ene taƴodiri e aduna saabu ɓe ngala courant ɓe ngala kuɓam ɓe ngala ndiyam e oɗo saaha joni ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Ukraine paaɗen to leydi Ukraine noon SBI ko service service secret leydi Ukraine kañumen koninkoɓe ñukkintoɓe ɓe leydi Ukraine ɓe kolliri tigui wonde ɓe nangui risnaɓe saggataɓe sappo ɗiɗo saggata ɓe taw ko rusinaɓe arnoɓe kañumen ñukkidade ko fate kayya yibde hebde alhaali ɗiɗo avion ngaji de guerre ɗe leydi Ukraine jogui taw kodi hinde F16 koto dowlaji tenduɗi Amérique paaɗen altine hanki o joguitiɗo fetel tawi ko suka tokos suka debbo élève e nder école to nokku biteɗo Madison ene tawi nder dowlaji tedduɗi Amérique kañum tigui ƴetti fetel muɗum fella o yoɓima pittali yimɓe ɗiɗi noon o barmini kadi yimɓe hewɓe no fewi kanko joom fetel noon mbiɗen ko debbo ko élève e nder oɗon école omo yaara duuɓi sappo joyi tan ko kanko ƴetti fetel makko o wawi wadde gueɗe kamtorinde mbaɗi nin teskano e kala saaha e nder dowlaji denduɗi Amérique gueɗe mbaɗi ni pellude ko wiyete fusillade ene teska toon ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Syrie paaɗen to leydi Syrie noon hono gardiɗo kay transition mo leydi Syrie walla mbiyen gardiɗo kay catala bitegal HTS woni chef coalition rebelle mo leydi Syrie o holliri tigui e ñalawma hande o wonde dendagal ɓen taw ko pelle joguitiɓe kayre ndinnoɓe doole men haɓe mbaɗi haɓɓere wotere ɓe mbiya HTS dendagal ɗin coalition ngaji kala eɗen pelle kala taw ko limnoɓe Bashar al-Assad kamɓe kala noon pelle ɗe koko pirtete ha laaɓa ɗe natta wodde dendagal noon ɓen combattant woni tigui jeenoɓe ɗen pelle kala kay jiɗɗo wonde militaire ne wawi tawtoyde kay koninkoɓe wawa jeetede koninkoɓe leydi ndi ko erago goo waɗi tawa kadi o holliri ko joni ɗum nattata ha laaɓa musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerra ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowto he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide men to banggue nete ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on